Hande min gaddani en tinninore lawol ngol a tokkata yiya kala ko saloto ha sare maɗa fu ko da wala ɗon a yiya ɗum en direct to téléphone maɗa en vidéo kala ko ɓe kuwata ha sare maɗa fu ma bo ha boutique maɗa ko ha bureau maɗa dedei ko da wot ko a yerdaki no a tammi nangugo ɗum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Placo TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Banta mboɗum jeygol Placo TV ɗum sen gaddane on kujeji dede ko larani hala informatique e kujeji kala hunde hesere wangude fu e ko nandi be majum ko hani wiye en andi en mari en naftiri be majum fu non bo min kabla min giya min gaddono yen dede kujeji man do yugo dede on ɗon supporti dede kala ko min gatta fu nde min gaddi vidéo fu on ɗon dara on gara comment on mana on gara like ko nandi be majum dalila man minon bonon meɗo ɗo ɓedda encourage gomin min giya kala dede ko hani min gaddono yen fu min gaddani en. Banta nan ɗon ha titre wolde meɗen en mbi hande en tammi waddugo tinninore lawol ngol a tokkata yiya kala ko saloto ha sare maɗa fu. Mi andi himɓe ɗo andi dede en giya dede caméra caché ma bo mi wiya caméra de surveillance ma bo mi wiya CCTV caméra ɗuɓɓe nder meɗen giya ɗum naftire be majum amma banta ha dede ci'eji yimɓe mawɓe jomiraɓe ceede ko ha biroji feere ko ha dede supermarché ji ko nandi be majum ni a yiya kala ko saloto fu a yahi ɓe dara ɗum en direct ko hunde feere waɗi ko gujjo ha caméra man ɗo ɓe darirta ko nandi be majum to an ma ha kuje ɗo ha téléphone maɗa a wawan kawra ɗum ha téléphone maɗa wawan a yiya kala ko saloto ha sare maɗa fu ko a wala ɗon yugo dedei ko goɗɗo ɓe soodi CCTV caméra ma bo mi wiya caméra de surveillance ɗum hunde on nawne nde ko yahi sodugo na moe fu foti soda ɗum amma moe fu maran haji yiya ko saloto ha sare muɗum mo nasti sare muɗum ɓawata wurtake sare maɗa kam yiya moye be moye nastoyi sare maɗa ko ɓe gaɗi ma bo moye be moye wurti diga sare maɗa ko nandi be majum. To min gaddani en tinninore lawol ngol a tokkata to aɗo ha bureau maɗa ko ha boutique maɗa a wawan dara kala ko saloto ha sare maɗa fu ma bo to ayiɗi active ɗum a waɗa dede ko saloto ha boutique maɗa ko ha bureau maɗa ko da huti sare maɗa a wawan giya ko saloto fu. Mi tammi application mai ɗo ɗum application tilin ɗum tindinore bo tilinde nde fottanede kala ko moye fu ngam ɗo miɗo toro ɓen ɓe abonné fu kabda dara saragal jungo ɓe ñama on daran bindi boɗe ɓe ɗo vindi s abonné ma bo subscribe on kabda on abonata on gejjita maɓɓutugo plus de notification ma bo mi wiya lenguru matingo non tan gejjiti waɗugo like vidéo mai ɗo saragal jungo moɗon nano ɗon gen kolel feere waɗi ni to memi dow magel gen warti ambile to ɗo on ça veut dire que on gaɗi like non mai ɗo ɗon nder ko ɓeddata encourage ugo min non tan gejjite partage ugo lien vidéo mai ɗo heɓa himɓe ɗuɓɓe nasta ngara dara mbotoro be majum mi andi vidéo ngol mi matini hande dede ko larani a laara kala ko saloto e sare maɗa fu ha téléphone maɗa mi andi vidéo mai ɗo ngo fottane ɗuɓɓe maran haji giya no ɗum warete ngam mi ɗotoro on watan min hakkilo ha vidéo mai ɗo diga arande ha yahugo ragare heɓa pama no ɗum waɗirte ta fuɗɗo larugo ɗum a yiya a ai kaza ɗo mi famata ko ɗum saɗi ko nandi be majum laaru ɗum boɗɗum a faman dede no ka warete yeeso ka tammima nafugo ko a wala dede wakkati naftirgo ɗum joni aɗo yiya dede naftirgo ɗum joni saɗante ko ɗum damawima ma amma to a laari ɗum ɗo yeeso ɗum tammima nafugo ngam mai ɗo tan ɓillon be surutu en dille nder vidéo mai ɗo gen dede no ka tammi salorago. Yawwa sakiraɓe arande man oni to en gari miɗon gatami hakkilo boɗɗum heɓa on pama dede téléphone ji mai ɗo no ɗi goniri jotta en gaɗu misalu nda téléphone el ngel téléphone el ɗo ɗum hangel on woni téléphone am je mi naftirta ko nde ɗum hangel woni téléphone am ɗo bo dole sai wona deuxiéme téléphone ayi dole sai amara deuxiéme téléphone ko amarno téléphone wa kere kinga dede nga giɗɗa nga wona hanga wonata caméra man ɗo jorotonga ha sare maɗa ko ha boutique ma ko ha bureau maɗa nga waɗa ko haskanago ma a yiya dede kala ko saloto ton mai fu jotta en gaɗu ngaɗo hanga woni téléphone wa kinga hanga lattoto wona caméra jorotonga ha sare maɗa misalu nga mi tammi on pami nda ɗo bo ɗo on téléphone am je mi naftirta min ko nde to arande man ɗo to a ummake sai a hosa téléphone maɗa je naftirta bana misalu nga on téléphone ma je naftirta sai a nasta play store banni ɓawa to nasti play store nda application je a warata télécharge ha maɓɓitana on heɓa ndaron application mai wurto boɗɗum mi tammi on dari application man at home caméra mi tammi a laari nda logo application mai ɗon wayi mi tammi mo fu e lara logo mai ɗo ɗum wurti wala mo wiyata dede ɗum wurtaki sai a tabbitina télécharge application man ha téléphone maɗa nga naftirta an ɓawa to a télécharge application man a timmini sai a wara mema dow ouvre banni ɓawa to a waɗi a memi dow ouvre sai a rena dede ha ɗum maɓɓitanoma to ɗum waddanima banni sai a waɗa autorisé alors ɗum waddanima banni fayin ma sai a waɗa autorisé fayin alors a waɗa autorisé alors a waɗa autorisé sai a rena ɗum waddanma to ɗum waddanima banni sai a dasa sera ni sai alors a dasa sera ni a lara janga dede ko ɓe metama ɗum kujeji ɓe holluma dede ko larani lawol ngol a tokkata a waɗira ɗum ko nandi be majum kan ni a dasa sai to a waɗi a waɗa ɗo ɓawa to a waɗi ɗum waddanima banni ɗo a wawan janga ɗo ɗum carɗiji dede no ɓe kuwirta kuje mai ko dede ko ɗum larani a wawan janga carɗiji mai sai to ɗi pottanima nden a accepta déjà min mi arti mi laari carɗiji man ɗo min mi waɗa accept les ɗo sai mi mema dow majum banni
ɓawo to memi dow majum nda ɗo ɓe mbima jotta a waɗa adresse mail maɗa heɓa connecta ɗum jotta sai a wara nda ha ɓe windi register less ɗo deuxiéme ɗo sai a wara a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum sai a wara a winda adresse mail maɗa a wara a waɗa adresse mail maɗa ɗo jotta exemple min ha mi wara mi waɗa adresse mail am banni ɓawo to mi waɗi adresse mail am sai a wara a waɗa deidei mot de passe deidei je a sufti waɗugo fu mot de passe sai a wara ɗo babal mot de passe jotta min accuami waɗa mot de passe mai banni ɓawo to mi waɗi mot de passe sai a wara ha ɓe windi register ɗo mi tan mi ndara ɗum boɗɗum sai a wara a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum sai a rena ɗum ɗo waɗa recherche sai to ɗum timmini waɗugo en ndena jotta banni yawwa mi tammi on ndaari deidei no ɗum waddi to ɗum waddanima banni ɗo ɗum wima a gaɗa deidei a enregistrera mot de passe ko nandi ɓe majum min je watta ɗo fu wala ko yalembe maɓɓe mi timmini deidei be téléphone am mi télécharge application mi waɗi deidei ko hani ha téléphone am min mi tammi on paami boɗɗum to jotta sai en kosa téléphone wa lattotonga ɗum caméra de surveillance hanga lattoto deidei gonowa ha sare maɗa hanga woni ɗo jotta sai en eggina mi hora ɗa sai mi hoso hanga gonga joɗotonga hanga woni ha sare am jotta to mi wari jotta sai mi nasta ha play store nda play store ɗo sai nasta do play store ɗo nda application je hani télécharge ha maga hanga bo at home video deidei ke stream at home video stream mi tammi a rari hanga bo logo magan wayi hanga bo sai a télécharge nga a timmina ɓawo to a télécharge a timmini sai a wara a mema dow ouvre to téléphone ma be anglais woni ma sai a mema dow open banni ɓawo to a memi dow majum sai a rena bon a laari deidei nga waɗi en mbawa en mbaylita téléphone mai nga joɗoro banni heɓa pamen boɗɗum to ɗum waddanima banni ça dépend to téléphone ma be français woni ma a waɗan autorisé kanjum ɓe nufoto be alo ɗo sai a wara a mema dow majum banni alors a mema alo alors a mema alo alors a mema fayin ma sai en rena ɗum waddana en yawwa ɓawo to ɗum waddani en banni sai a wara a mema dow suite ɗo mi tan mi a laari ɗo sai a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum waddanima dow sai a wara a mema dow layta ɓawo to a memi dow layta jotta déjà mi tan mi a laari caméra mai ɗo ɗum maɓɓitake jotta ɗo ɓe ɗon mbima jotta sai to a waɗi a connecti ɗum nden ɗum fuɗɗa huugo e ko nandi be majum to jotta to a ummake sai a wara a mema nda ɗo ha alama ɗo ɓe windi générique mi tan mi a laari nda ɗum ɗo yawwa banni ɓawo to a wari sai a wara a mema dow ɗo mi tammi a laari layiyel ngel deuxiéme banda arandewol ngol deuxiéme ɗo sai a wara a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum déjà a laari ɗum waddanima ɗum ɗo ɗaɓɓita deidei a waɗa screen majum banta wowɓe anduɓe deidei no waɗirta screen to jotta sai a hosa téléphone maɗa misalu nda téléphone maɗa nga naftirta mai ranga to a hosinga sai a wara deidei nda ɗo ha liñol ngol mi tammi a laari nda ɗo sai a wara a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum ni a rena ɗum waddone to a laari déjà e ɗum waɗa ɗum ɗaɓɓita ha ɗum filma photo to ɗum ɗaɓɓita banni sai mi wara mi filma dow ngamai jotta misalu sai mi wara banni mi tan mi a laari mi filmi to jotta mi wawan mi sigo ɗum banni ɓawo mi sigake ɗum ni ɗum waɗan recherche a laran téléphone maga man ɗo a laran caméra maga waɗi kuje ɗo maga waɗi maɓɓake to jotta to a wari sai a mema dow ha alama ɗo mi tan mi a laari dow alama ɗo ni dow majum a memata jotta sai a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum ɗum waɗa recherche déjà ɗum fuɗɗi wollugo ton taskira ɗon wawa nana mi wola to jotta a cuwa mi hokka Salih Hassan wurtoto be téléphone ɗo heɓa continue en heɓa o wurto yaasi deidei ha laaɓal woni heɓa ndaron deidei no ɗum woniri yawwa mi tan mi on ndaari nda ɗum jotta mi hokki Salih Hassan wurtake be téléphone man yaasi mi tan mi on ndaari nda vidéo mai ɗum holla en alama déjà ha ɗum woni mi tan mi on ndaari nda e ɗum hasko vidéo man ɗo deidei ha yaasi mi tan mi on ndaari nda ɗum no ɗum wangiri ha mi ɓadditana on heɓa ndaron boɗɗum mi tan mi on ndaari babal mai jotta a wawa ngara en mbawa memen dow ɗo alama misalu dow ɗo ni heɓa ɗum waylito mi tan mi en ndaari jotta nda ɗum waylitake mi tan mi en ndaari deidei no ɗum waddani en ɗum waylitake to jotta to en ngari en memi dow majum ɗo en mbawa en ha babal caméra ɗo sai a wara a mema dow caméra ɗo banni ɓawo to a memi dow majum banni a laari nda ɗum waylitake jotta to a wari a jo'ini téléphone maɗa ma to ɗum ha salon maɗa jo'inɗanga to ɗum ha yeeso dammugal sare maɗa jo'inɗanga ma a wawan giya ko salato ko nastoydi sare man be deidei ko wurtoto misalo a wawan an jo'ina ɗum babal ngal anduɗa ɗum larante ɓawo be yeeso fu ayi to en ngari en memi dow ɗo jotta kuje ɗo yawwa bollu Salih Hassan heɓa ɓe nana boɗɗum mi tan mi on ndaari yawwa to jotta en mbawa e lornen mbaylten caméra mai ɓawo mi tan mi a laari yawwa to Salih jotta wolwanɓe heɓa ɓe nana boɗɗum mi tan mi on ndaari Salih wolwa resira ɗiɗi kujeji mai ɗo nda alama babel ɗo les ɗo mi tan mi a laari ɗo to wari a memi dow kungel ɗo ni jotta deidei a laari kala ko watta man ko a laari hunde feere salo ha sare ma ko ha boutique a yiɗi a hosa vidéo je lattantoma ɗum hujja to ɗo a wawan a wara a mema dow vidéo man a enregistra ɗum ɗum enregistre sai to a timmini enregistrugo déjà sai a loro a wara a mema dow majum banni a laari déjà ɗum enregistrake e haala timmi
to ɗon lawol koygol tokkata ngara ndara de kala ko saloto ɗum ha sare maɗa to ɗum kala hay ɗum kunnosa ko mbiyen ha gaɗen ndaren to ɗum bana jemma babal ñibre to memi do alama kunnago flash ɗo ni ɗum huɓɓan flash téléphone o ngaya heɓa gaɗa ko yugo de ko marɗa haaju may boɗɗum kujeji feere fu sey to a nasti an ɓe hoore maɗa a nasti nder majum a famata de no ɗum wari yawa sakiraɓe mi tammi on dari lawol koygol ngol a tokkata a hawra de téléphone ji maɗa a connecta ɗum marta ɗo laara kala ko saloto e sare maɗa fu ko da a wala ɗon ma bo kala ko saloto e bureau maɗa fu ko e boutique maɗa e ko nandi be majum mi tammi tindinore may ɗo nde fottani on ngam may ɗo miɗo yeɗo to ni vidéo meɗon ko fottanima habdu waɗu like non ta ejjutu jogo les babal commentary acca min commentary de je encourage tamin non miɗo toro on sen kabde mballite ngala ko partage go lienji may ha groupe ji moɗon whatsapp e facebook instagram twitter e ko nandi be majum heɓa yimɓe ɗuɗɓe kabda nasta ngara ndara vidéo ji may heɓa mbotoro be majum en ballidira heɓa kugal may ɗo yaha yeeso ngam may ɗo maranɓe haji nastugo nder groupe jamin je whatsapp on mbawan matugo min do numéro jamin ɗon numéro a gota ma ɗum numéro amin Adamou Haruna numéro a gota bo ɗum numéro Salih Hassan miɗo matina numéro ji may bo ɗum numéro ji ɗi whatsapp to mari haja nastugo nder groupe jamin je whatsapp ni bolwane min do groupe ji may ɗo min gecce on carɗi nato groupe may ma bo carɗi kam on arti on andi carɗi man ɗo ɗum 1000 francs goɗɗo yoɓata min gata ɗum ha groupe may ɗo heɓa ballidiren heɓa kugal may ɗo ngal yaha yeeso ngal hoyana en ngam may ɗo sey to on potti hade vidéo tammingol warugo yeeso sakiraɓe on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Wassalamu aleykum.